oɗon keɗo RFI fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde leydi Sénégal ko on waktu yoni Bamako leydi Mali. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi caggal duuɓi nogas jokkodiral hakkude Chine e leyɗele Afrique batu mawɗo udditi hanki e batu jagorɗe ɓeɗo e Dakar lamorde Sénégal ngol woni lawol jeetati ɓiwol ko batu baɗoni no waɗa maɓe jewtide alhaali faggudu hakkude leyɗele ɗe wondude alhaali marque nambiyen pesode sakkade ñaw coronavirus. Mali imam Mamoud Dicko waɗi jaltal hanki to Bamako lamorde leydi ndi o joddima e jayndiyankoɓe ɗo haali yende makko eno leydi Mali woori o waɗi erango fewde ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi leyɗele janane kulel addowel ñaw kesel teskangel ko ɓoyani no wiye to Afrique du Sud jafoɗon no wiye Omicron naati e nder leyɗele Europe caggal Allemagne e Belgique kulel kesel ngel naati Royaume-Uni gila hanki holno ngel kulel yirete ma en keɗo jabowol docteur Olivier Bouchou hertorɗo ñabbuli raɓoji tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde koni woni toɓɓe mawɗe ɗe. altine nogas e jeenayi lewru sappo e goɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goo bisimilla mone kabaruji ɗi puɗɗortoɗen ɗi kabaruji ko ɗo e nder Dakar leydi Sénégal tummodiral batu jokkodiral hakkude Chine e leyɗele Afrique udditi ɗo e Dakar lamorde Sénégal ngol woni lawol jeetati ɓiwol ko batu baɗo ni ana waɗe fodde balɗe ɗiɗi maɓe jewtide e alhaali marque nambiyen pesode sakkade ñaw coronavirus kono kadi e alhaali faggudu hakkude leyɗele kettoɗen Abdoulaye Diallo gotal e taabe ngam simbinde jokkodire faade e golle woni batu gaɗano hakkunde ardiɓe gueɗe faggudu e leydi Chine eɓe dongre Afrique ngal ɗon pottital waɗuno ko e hitande ujunere temeɗe jeenayi capanɗe jeenayi e jeetati ngal waɗi gila nden faade joni hitande fof laaɓi ɗiɗi caggal duuɓi nogas e go'o goɗal e no wayno leydi Chine ɓuri jogade hen gartam e dow Afrique leyɗele Afrique yoywiti ko e balle sinnaɓe e bange faggudu e mahanteri ngam illidde golle e gollorɗe ngal ɗo pottital eno hawriti e saha mo windere nden woni e wurde e caɗele cellal ko nde ñeese ngam haɓade coronavirus ko goƴa gadano mo kawtal leyɗele Afrique dongre Afrique eno tori nde yajnade fewnugol marque ɗen ngam newnande dongre Afrique e heɓde ɗum ngal ɗo lamdal ɓurata faydinde e ngal ɗo tumbodiral kono kadi e jafogol ñamale ɗe wonata ko yejjitete e ngal tumbodiral sabu sinnaɓe eno ndewa e nder temedere kala e ñamale ɗe Afrique jogii nogas e go'o e kadi gonagal sinnaɓe e nder Afrique eno jeeya hen faddade garangal tubakoɓe e on saha nde batu jokkodiral waɗata hakkude Chine e leyɗele Afrique to République démocratique du Congo gollorɗe chinois en no tuma hokkude jawdi hewndi Joseph Kabila hoore jokkiɗo Congo e ɓurɓe mo ɓattade ɗum noon koko fewti e tefore no wiye Congo Hold-up nde tefore aduniyankore rendinde fodde sappo e jeenayi médiaji no tawe e radio France windere kay gollorɗe joyi ɓe gona laamu no sikka gollorɗe chinois en totti fodde million ji capanɗe tati kalis dollar Joseph Kabila hoore jokkiɗo République démocratique du Congo. Mali Mamoud Dicko joɗima e jayndiyankoɓe hanki to Bamako e ley mum o holli yende makko no leydi ndi woori o waɗi noddango fewde ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi fewde e ɓiɓɓe leyɗele janane kettoɗen jantore Amadou Abidina Ba gilla laamu Ibrahim Boubacar Keita sammina joni woni arande ko imam Mamoudou Dicko joddi e jama e jaydiyankoɓe fanda kawrital ngal yo faabade yalla jam e deƴere ana warta e leydi ndi imam Mamoudou Dicko demande au peuple malien dardude ɓiɓɓe Mali omo futtino yalla eɗen dibba oɗo seyɗan bonno goɗɗo hakkude meɗen yalla eɗen dibba ngal o bayodiral ngal hakkude meɗen ngal sabi wala fugo hani tewde ley ɓerɗe meɗen hande sino yiɗodirde e faabodirde yaafodirde ɗum tan woni ko kanɗe wadde hande mbiɗo darda dow ɓiɓɓe leydi ndi fof laamunkoɓe laamu hakkundejo o ɓe tinno en fof nangodiri yalla eɗen ndena leydi meɗen ndi de sauver l'essentiel que notre pays. imam Dicko wasay du wadde noddango fewde e CEDEAO e pelle paabotoɗe leydi Mali et je me permets e dow yamirore moɗon eɗen darda pelle baale mawɗe aduna oɗe eɗen darda dow
leyɗe takkiɗe en sigiraɓe meɗen ɓe eɗe dardudu leyɗe CEDEAO ɗe ɓe tinnoɓe paama en ɓe tinnoɓe jaafo en ɓe tinnodu ɓe ɗowta en leydi men ndi ana e tiiɗalla mawɗo sanne hannde leydi men ndi ana e tiiɗalla mawɗo sanne hannde nena so leydi saaminani yergi ɗi waɗa sababu leyɗe takkiɗe en faa heewa keɓa tiiɗalla. Son effondrement aura des conséquences fâcheuses pour toute la sous-région. Imam Dicko wasaydu hollitinde haɓantoɓe diina kañe e joom e malfe wonɓe e leydi ndi ko wondi e wadde ko wala e diina. Amadou Abidina Ba, Bamako, RFI. caggal Mali payen to leydi Gambia ɗo waɗani Sénégal ko balɗe seeɗa tan keddi ko fewti e worngal sumgoji lefol laamu leydi ndi ɗi sumgoji hani waɗude ko aseɗaro fodde candidaji 6 kiirodirta ngam ƴamde lefol laamu leydi Gambia. leydi Sénégal ñalawma tidiniraɗo gaynaka nambiyen duro waɗa aset jawtuɗo to Daara Jolof hakkunde leydi ndi ngol woni lawol jeeɗiɗo ɓiwol ko aynaɓe haralleɓe hertorɓe gaynaka no potta jewta e tawtorede hoorejo leydi ndi Macky Sall toɓɓe hikka ɗe ko ngol toɓɓere hikka nde ko gollude kay wiltinde ngam gaynaka jaaduka e jamanu nafoka no hannirtani kettoɗen jantore Aminata Ndiaye. ñalawma teddoniraɗo gaynaka mawninama to Daara Jolof aset nogasi jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo ɗum waɗi koye gardugol mawɗo leydi ndi son excellence Macky Sall jeeɗi ɓiije lawol ina yuɓɓine caggal nde foftere waɗi e hitande ɓennude nde tawa kay saabino ɗum ko mbohos COVID-19 dennangal dilloɓe e gaynaaka cuuti konngulu mumen ko fate on fannu son excellence mawɗo leydi ndi Macky Sall ngarmi ko heɗade on ngarmi ko ƴeftude doléance uji mon ngarmi ko fewtinde gaynaaka beele ngalu yalta e gaynaaka o nder Sénégal oɗo édition gaynaako o wonta entrepreneur luɓe kaalis e bankaji liggo dana hen jawdi dana hen bawol. mawɗo leydi ndi Macky Sall holliti tolno 1,775 gollotoɓe e fannu gaynaaka ma ƴette e hitande faande arde e pelliɗe ha joni mawɗo leydi ndi Macky Sall holliti ma fuɗɗo lancement officiel recensement national gadano ko fate jawɗele ɗen golle noon jogori ɗum tammade ko agence nationale tambiɓe ɗin lofskoji woni ANSD. Aminata Ndiaye, Daara, RFI. Aminata Ndiaye nultodiraɗo men fuutatoro rewo leydi Sénégal. Jokkodiral fina tawa hakkunde France e Côte d'Ivoire ko tabalde wotere leydi France ruttata na mbiyen hokkitta leydi Côte d'Ivoire nde tabalde andirande jiji ayo kowe ruttete ko caggal sariya waɗanoɗo ko fewti alhaali fina tawa no gasa laato e hitande arore. Sylvie Memel Kassi horejo musée civilisation Côte d'Ivoire jogorɗo jaɓɓade nde tabalde waɗi no jilluna men dawol yontere yawtude nde to musée Quai Branly Paris ngam ƴewde nde tabalde joguinde métre uji 3 piccal 3 juutendi e nde peesa fodde 450 kilo ala fuu ko wayli ala kadi ko boni e mayre e wiide Sylvie Memel Kassi e dow RFI. Kulel addowel ñaw kesel teskangel ko ɓoyani no wi to Afrique du Sud no wiye Omicron naati e nder leyɗele Europe caggal Allemagne e Belgique kulel ngel kesel ngel naati Royaume-Uni kettoɗen Abdoulaye Diallo. mbiyen eno waɗi e fannuji 3 yitugol mbaadi hesiri ñawu ngu fannu arano ngo ɓuri lelde woni darde ɗaɓɓugol ngol sa yi woodi neɗɗo mo ñawu ngu ɓuri yawde heɓde walla mo ɓuri tampinde e on saaha emen mbawi miijade ko kullel addowel ñawu ngu ƴetti mbaadi hesiri kono ɗum eno lelli ko ɓuri yawde woni yitude no yawiri mbaadi hesiri kullel addowel ñawu ko darde no feewi ƴiiƴam wonduɓe e ñabbuli kesi beela yitude kullon gaɗoje ñabbu ngu e wawde andude hono ngu sifori so ɗum waɗama emen mbawi andude si kullel addowel ñawu ngu ƴetti mbaadi hesiri na ala fannu tataɓo on ko noddirteɓe biologiste wittoɓe ko yoywiti e kullon gaɗoje ñabbuli mbaɗata ɗum so ɓe mbaɗi wittoje ɓe tawi ko wownoɗo yiyede addan ko ene serti e iwi e witto mo ɓe mbaɗi on saaha kamɓe nawata jaltuɗi wittoji ɗi e gollorɗe ɓurde. halanno ko docteur Olivier Bouchou hertorɗo ñabbuli raɓoji hoorejo service halfinaɗo ñabbuli raɓoji to hôpital à Vincennes de Bobigny ko e fandu haala Laurence Thio.
yamɗe jeetati walla mbiyen noon tigi yamɗe jeetati silmaji capanɗe nayyi ɗo e Dakar ko ɗum yoni koɗo men hannde ko Ibrahima Anne jaydiyankejo teskotoɗo kabaruji Macky Sall lamɗo Sénégal andini fandare makko ko artirde jagorɗo arano gollal ngal o ittino e hitande 2019 timminirten ko e taskaram cellal ko ngalu jareten hen ko Aissatou Ly tedduɓe joni joni o en garat e kabaruji men coftal ɓalli jareten hen ko Rama Diallo. Coftal ɓalli Rama Diallo. Amadou Barouba mi salminima lawol gongol. mi salminima mi salmini heeɗiɓe. ko toɓɓuɗa hannde kabaruji coftal ɓalli ɗi? e kibaruji coftal ɓalli Amadou en puɗɗiran ɗo en hollude ko ɗo e lewru e ñalaɗe seeɗa coupe du monde fiɗan to Qatar fadde ɗum arjumare faltine nde e fedde halfinade fiɗa ballon ɗo Afrique CAF ɓe tawrama kawritan eɗen kawrite ɓe koynidu dabareji yoga ko haɓɓodi e piɗi coupe du monde leyɗe Afrique ɓe kollidu cuɓgoji ɗo no diɗe kawroje ko rewi e tirage au sort latota ko kasin ñalande 17 lewru waruru hono hollirano ɗum ɗo en ɓe dirtini ɗum fa 22 e 26 lewru ɓuudu waruru leyɗe joyi cekkitotoɗe yahude piɗi coupe du monde andete caggal piɗi leyɗe 10 Afrique ɗon gonɗe joni to Sénégal, Tunisie, Maroc, Algérie et Nigeria kamɓe ɓen ardi guɓe maɓɓe tawti Égypte, Ghana, Cameroun, Mali et RD Congo tetoriroɓe yawde piɗi coupe du monde. to dowla Europe paren championnat ji ɗin jokki kenga hanki non Amadou wiide ko championnat France fiɗi Marseille dialoken 3 goten e ɓolum Lyon waɗi Montpellier goten kam do e ɓolum Monaco e Strasbourg kamɓen mbawray wakkati ɓe pidduno goten ɓe timmini piɗi Brest dialoken Bordeaux ɗiɗi e goten Reims waɗi Clermont goten e ɓolum Rennes kanum dialoken Lorient ɗiɗi e ɓolum. Rama Diallo payen to football jibinato to leydi Angleterre kalen e championnat Angleterre ton Chelsea e Manchester United mbawray go e go ɓe timmini piɗi Leicester dialoken Watford 4 e ɗiɗi Manchester United waɗi Chelsea ɗiɗi e goten Brentford kam waɗi Everton goten e ɓolum hollude ko Brighton kamɓe Leeds United kamɓen mbawray ɓolum ɓe timmini jango kasin piɗi goɗɗi tawete hakkunde Newcastle e Norwich City Leeds United e Crystal Palace. ko noon tigi payen to leydi Espagne kalen e championnat espagnol to Espagne ton Atlético dialoken 4 e goten Espagnol waɗi Real Sociedad ɗiɗi e ɓolum Real kanum dialoken du kasin Seville ɗiɗi e goten. ko noon tigi Rama Diallo a jarama no fewi. koɗo men hande en kaali joni ko Ibrahima Anne jaydiyanke teskotoɗo kabaruji Macky Sall lamɗo Sénégal andini fandare makko ko artirde jagorɗo arano gollal ngal o ittuno e hitande 2019 holko wawi wonde caggal ngal pellital kettoɗen taskaram Ibrahima Anne e fandu hala Ibrahima Timbiba. Ibrahima Anne mi salminima. kay mi salmitimama. Macky Sall ardiɗo Sénégal andini artira e jagorɗo arano ko woni yi'ango ma e ngal pellital Macky Sall? Yiyandam hen tan ko yakorade tan kanko mawɗo leydi o waɗi hunde o jooɗima 2 ans après kanko hoore makko o andi mataw ɗum ko yinno hen ko walla ko fandirno hen ko yahani walla o dañani hen ɗum ɗon nde waɗi ɗum de e on saaha koye deeƴal wonno hawre omo lamti omo dañi mandat kesso eyyi omo andi kadi bon kadi kanko kadi wona mawɗo o suka en mbawi wiide ko suka sabu dañde hedde 100 ans ko suka donc noon dañde duuɓi 56 tawi koye laamu ko suka ni e o yakori noon wonde gueɗe kewɗe ɗe premier ministre waɗantanoma omo wawi waɗande ɗum hoore makko e jasen jejjidde e nder hakkodere de waɗi crise sanitaire coronavirus ko wiyete kadi inondation woni toɓoji ɗi bonninode galleji kewɗi ɗe banlieue waɗi kadi événement mois de mars 2021 ɗi donc ɗum ɗon foof o tawi mataw jogade premier ministre jogade mawɗo jagorɗo nde ina moƴƴino hen sabu so tawi a joguima mawɗo jagorɗe gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema ina ummo less ene wawi yettotako walla hade yettade man tawa kono hakkidi seeɗa. E yi'ango ma an ko Macky Sall ƴettanigal pellital koko wona hakkude makko e yimɓe Sénégal naaɓe walla e jama Sénégal si hawri si kadi seppoji waɗnoɗi e lewru tataɓuru hitande hikka ɗo waɗi. sa yi leyɗele kewɗe ina jogui premier ministre wona tan pour faaro wona pour yonnude walla wona pour ƴettude sehilma tan waɗa ɗum premier ministre o en jogui on nafata président de la république yimɓe fof ina andi o ala jot no feewi o ala jot omo jogui audience uji makko
omo jogui ɗanle président ko ɗanle kewɗe tawde kanko Macky Sall kadi kanko wonata président wiya Union africaine hitande arore nde kanko lomtoto Félix Tshisekedi donc noon ɗum ɗon fof so rendi kanko o wawata tout le temps jogade contact e population o te wasa jogade contact e population ɗum moƴƴani e gardiɗo leydi saabu saɗa ardi leydi moƴƴi ko taw aɗa jogui contact e mabɓe eyyi joni noon ko ɓaade o wawa tout le temps jogade contact e mabɓe il faut o jogomo neɗɗo mo gandanɗa hoorema ina jogonomo contact e ɓen ɗon tawa ina waɗamo rendre compte kanko départ o kamɓe ɓe mbino ko matom nden ma ɓuuri yawde fast track wasa wadde hakkude neɗɗo e neɗɗo wona hakkude makko e population o mais ɓe tawi ko effet contraire ɗo waɗi donc gueɗe ɗe ko ɓiidi lelde dossier ji ɗi haade yettade président bon président ala jot ko ɗannotoɗo ko joguiɗo audience uji président yimɓe ko enen gandi wonani ɗo kewɗo temps no feewi donc noon ɓe o tawi mataw ɗum ɗon wona hunde wawde continude 2 ans après o artiri donc poste premier ministre o hiɗen andi noon kadi sénégali ɗo hiɗen andi no woodi suɓugoji satiɗi e ndu lewru gaɓuru aroru cippiroji mawɗi a yewti fi majji waɗi hikka e nde hitande ɗo hikka kadi ɗi suɓugoji ɗo hiɗen andi no woodi yimɓe hewɓe dawroyankeɓe hewɓe faalaɓe tawdede harangal pellital Macky Sall yaada kadi e ɗin suɓugoji eyyi ɗum fof kadi ko hen jeeya saabu ɗum woni ko winami ko considération politique ɗi wawa hen yaltude sa ƴeewi ni hay projet de loi o noɓe mbiri ko procédure d'urgence donc ɗo e mois de décembre tata ko fof paari mi anda noon est ce que o waɗat nommé premier ministre ko avant walla o waɗat nommé premier ministre ko après caggal suɓugoji ɗi mais suɓugoji ɗi kam ma waɗi hen déterminant no feewi ko fawti hen ko kadi opposition o hande kamɓe kadi eɓe jogui fartague mawɗo e leydi he so tawi élection locale o yawti eɗen gandi 5 mois après tan presque ko élection législative kadi arata donc noon législative o so ari so tawi opposition hay goto anda so tawi ɓe gagnima élection législative o ɓe jogima majorité taw président kanko o wawa wadde ɓe dissoudre walla wawa wadde ɗum ɗo wala hay moyen goto wadde ɓe contrôlé ɗum kadi ne wawi freiné kanko golle makko législative kadi yawti ɗon e 2 ans tan kadi koye présidentiel faya donc noon considération ngaji politique ɗi kadi gonani tellement étrangère kadi e choix mo waɗi o haalaji kadi hino heewi sénégal ko fati e rogere tataɓere woɓɓe ina happu tammo Macky Sall ɗe gandi suɓugoji no sati suɓugoji hooreyako hino sati hitande ujunaji 2024 han joni goto anda si Macky Sall townay hondu walla si o townata hondu hara o jagorɗo mo waɗitaɗo hara ko lonto woni ɗaɓɓude Senghor kanko nde o yeehi ha woƴƴi faala woppude laamu ngu à partir de 1970 o waɗi réforme constitutionnelle o artiri poste premier ministre mo wanno supprimer 1962 caggal crise hakkude makko e Mamadou Dia donc 1970 nde o artiri poste premier ministre o waɗi modifié constitution o waɗi article 35 mo yimɓe ko haalata o article 35 o wi wonde so tawi kanko o woppi laamu ko premier ministre o lomtotomo donc noon 1980 nde o woppi laamu nde Abdou Diouf lomtima Abdou Diouf kadi jooɗi kadi e jappere ha l'an 2000 en ganda noon est ce que Macky Sall kanko won ɗum o yiɗi wadde o ƴetta neɗɗo mo gandanɗa hoorema bon peut être ina wawi ma waɗ ɗum numéro 2 e nder parti makko o wona manam cikko makko ha gandanɗa hoorema janggo e jaam so tawa o yeehi ha o woppoyi ina wawi lomtade mo ɗum wonde gueɗel gonngel kadi no wawi wonde kadi wonɓe gandanɗa hoorema bon peut être o faaletake janggo e jaam ɓe lomtomo on wawi ƴettude ɓen kadi ɗum premier ministre sabu sa waɗama premier ministre a waɗama exposé yimɓeɓe andi ko wawɗa e ka wawa ɗum ɗon kadi ina wawi bonnandema. Ibrahima Anne mi jarnima. Allah jara Ibrahima Anne jayndiyanke kanko wonno koɗo men omo jabatono namde Ibrahima Timbi Ba ko fati e pellital ngal hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti ngam kayi waylude walla mbiyen artirde jagorɗo arano gollal ngal o ittuno e hitande ujunaji 2019 on tottama konngol musidɓe tedduɓe altine ñande 29 en yewtay e fi alhaali Burkina Faso hoorejo leydi ɗin ƴetti konngol e alkamisa e noddi jaam e deƴere e nder leydi ɗi Roch Marc Christian Kabore holli wonde e seppoji ɗin ittata caɗele ɗen to Burkina Faso hare mo ƴetti e pehe fi wallitagol no ɓuttugu on tabitirra to Burkina Faso o neldeɓe miijoji moɗon ka tongode WhatsApp Amadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka caggal duuɓi nogas jokkodiral hakkude Chine e leyɗele Afrique batu mawɗo udditi e nder Dakar laamorde leydi Sénégal ngol woni lawol jeetati ɓiwol ko batu baɗo ni no waɗa maɓe jewtu e alhaali faggudu kono kadi kay peeje hannude ƴettede marque ha pesoɗe timma ko fati e sakkade ñaw coronavirus Mali Imam Mahmoud Dicko waɗi jaltal hanki to Bamako laamorde leydi ndi o joddima e jayndiyankoɓe
ɗe o holli yande makko eno leydi ndi woori o waɗi erango fewde e ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi e leyɗele janane kuulel addowel ñaw kesel teskangel ko ɓooyani to Afrique du Sud no wiye Omicron naati e nder leyɗele Europe caggal Allemagne e Belgique kuulel kesel ngel naati to Royaume-Uni gila hanki holko ngel kuulel yirete ma en keɗo walla mbiyen en keɗima jaabuwol docteur Olivier Bouchou hertorɗo ñabbuliraɓo tedduɓe gayniren e taskaram cellal ko ngalu jareten hen ko banimen debbo Aissatou Ly on jarama